Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Yawo Pindi TV bisimilla moni robindu jayndele moɗon weltare tan min dañi huccite moɗon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan goto fo salminama e inde kono kadi on manama e jettoɗe ɗum ɗon noon ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banu gorko Amadou Moussa han kono noon serenɓe men jejjitaka calminama goto foof inde kadi e kono kadi manama e yettore bandiraɓe ɗum noon ko bana gorko Amadou Moussa an bismotoɓe mbani mba Aissata jam wale mon yeɓiyankoɓe a Yawo Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi onon foof e kuuɓal on calminama on jettama hono no min gowi yettirde on e kala subaka noon tigui Amadou e commentaire uji mabɓe kadi neni gara e duwawuji ɗum ɗon foof ne waɗi fayida no fewi machallah ko journaux ji gatti hande jayndeji min hande Aissata ne wayno gaari ko e dawrugol ha tengte kaldigal gendi ko wiyete dialogue national ko noonne kadi ngari e maître Abdoulaye Wade ngari kadi e gueɗe pétrole ha e gueɗe mbaɗe noon foof ina tawe e nder jayndeji leydi men Sénégal noon tigui wadde ko quotidien le quotidien uddita ko nden ɗon jayde gudditirten e oɗo subaka hande jayde noon wi ene wayno ko batu gaddiɗo ko yewti ko e dialogue national saabima noon ha jayde wi ne wayno lundiɓeɓe dillini famara ɗum ɗon noon ko kanko gardiɗo ko yewti on ɗon dialogue national kono tan hollitama ha joni ko konguɗi ƴagguɗi fewa kay fewde e capanɗe nayo tawi ko ɓeydaɓe ko yewti e on ɗon dialogue ɓe ganduɗa noon ko hoore walla mbiyen omo ganduɗa ko hoorejo dialogue o kanko famara Ibrahima Sagna o holliti wonde kay ina wayno oɗo saaha kay gonka makko ina wayno ala kay ko woni hen kono tan soɓe jiiɗi ɓe bonnita soɓe ni jiiɗi ɓe pellamo to banggue konguɗi ina tawe e hello jeenayyi e jayde witede quotidien le quotidien wayno l'observateur koye gon felo yaaɓi koye gonɗon felo tigui kamne arti e hoore muɗum ɗum ɗon noon ko dialogue national jayde wi noon ko Famara Sagna hors jeu hors sujet jafoɗon ɗum ɗon noon konguɗo mo ganduɗa ko Ibrahima mo ganduɗa ko Omar Sarr ina tawe hen tawi kam ardi hono gomo witengo Choukali Soppi ɗum ɗon noon e wiide makko so tawi kay gueɗe ɗe ne wayno jokkori hono ni ina wayno dialogue on ɗon wodata konguɗo makko Diadji ina jokkite e nder jayde l'observateur jayde las quotidien ene wayno wayli sawru mbaggu hayson tawi ine hen tawe hono ganduɗa ko woni dialogue national kono tan cuɓiɗen ko haalde ko yewti ko e konguɗi Abdoulaye Wade caggal ndewo kay uddi walla mbiyen ndewo yalti e goomu witengu FRN ɓeɓe ganduɗa noon ko wonɓe e nder gunɗon goomu cuuti hen konguɗi ko wayno Mactar Souran mo ganduɗa kam woni coordinateur gunɗon goomu e wiide makko noon kamɓe oɗo saaha ɓe pamani kay hono darde ɓe ganduɗa ɓe ko parti démocratique sénégalais ɗin konguɗi noon o dallini ɗum mbiyen e wiide wonde ina wayno caggal nde Abdoulaye Wade ne wayno kay yidirno e Macky Sall kamɓe haydara ɓe kalani te on ɗon joni o ina takkaɓe wonde eɓina ballita ko yewti ko e laamu ngu woni pouvoir jayde populaire wayli nden ɗon wayli sawru mbaggu haysino tawi won konguɗi Abdoulaye Wade ne tawe hen mayne garte majji ko ɓoyta kono tan haade nden kalaten kay ko e wargoji deggodirɗi teskaɗi ɗo e nder leydi men Sénégal ha tengti e to banggue sengo sukaɓe ɗum ɗon noon ko hollitama wonde ko famɗi kala sukaɓe jeegoma kañumen goni ko mbara e nder hitande ɗum ɗon noon ko wattidi koɓe mbi ko Maymouna Bari cukalel jaarole duuɓi nayyi kañum tigui hirsa hanki toon to wuuro witengo Kanten tawete koye Niaguis koye nder diwan mbo Casamance ɓe koltinon wonde on ɗon tumare gonɗon warga oɗo saaha fawama junggo tawi noon jagguimo ko gendarme ɓe on ɗon nokku hollitama noon wonde kay o jagguira ha joni ko comci makko ɗi ina gonti ƴiƴam kona ɗum ko noon jayde ne sifo wargoji goɗɗi ɗi ko toon to Mbour Touba Parcelles Assainies Malika e Ziguinchor hollitama noon wonde ko sukaɓe kay ƴiƴimeji munen ha joni ina teska e ɗeɗo guure garten e konguɗi Abdoulaye Wade ɗum ɗon noon ko ha joni mbiyen jokkodiral makko e Macky Sall ɗum ɗon noon hollitama wonde tan komo ganduɗa ko Wade welniti jambere muɗum haare nde heewi haɓirede e kala e saaha to banggue dawrugol noon tigui caggal populaire vox populi ko la tribune nde oɗo subaka hande ina wayno arti koko yewti ko e dawrugol ha joni kono nde suuɓi ko haalde koɓe ɓe ganduɗa ɓe kay ko goomu witengu walla lande biteɗo APR Alliance pour la République ɗum ɗon noon jayde wi koɓe ganduɗa kay ko tawateɓe e gunɗon goomu oɗo saaha hande beltaki hay seeɗa saabi noon ene kay mbiyen pilñiti no fewi ɗum ɗon noon jayde wi tan so renaki tan kamɓe ha joni ɓe goyata ko yewti ko e wasde ɓe heptinede walla hormede e nder on ɗon mbiyen landa ɗum ɗon noon jayde wi tan oɗo saaha ko secous manam tan ko dillere leydi kay woni ha joni e yaɓande tiba walla mbiyen suudo mo ganduɗa o ko Macky Sall jayde le soleil jayde guindire nde kañum suuɓi haalde ko yewiti ko e ko tinda walla mbiyen ko yiita ɗo e leydi men Sénégal ɗum ɗon noon ko ha joni leydi men wontude ɗum pewnowo ko fate banggue hono pétrole woni ndelam kuɓɓam
puɗɗugol ngol noon ko witti koye on ɗon production ma won hitan ujunnaje ɗiɗi nogas tati 2023 tawi noon ina wayno tan hono ndin ɗon walla mbiyen on ɗon production mbo Sangomar woni tan banɗon guesa walla mbiyen ɗin ɗon ɓulli pétrole jiitaɗi toon ma kay jaltin ko tolni e temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe tati million barigal ɗum ɗon noon woni tan ko ha joni on ɗon usine walla mbiyen tigui hono ɗin ɗon ɓulli pétrole ɗi Sangomar woni ko joopi kowona ɗum koyne tawe hen goɗɗum mawɗo leydi ndi Macky Sall kañum udditi hanki usine mo ganduɗa ko pewnowo karo toon to Sindia hol tamnon wonde ko Sénégal nana tan e lawol ɓamtare noon tigui jayde enquête jayde enquête e oɗo subaka hande loski koko fate banggue hono kono leydi men woni sengo gendarmerie nationale ɗum ɗon noon ko biteɗo général Tine mo ganduɗa kay kam ɓoyani ko suba e gunɗon gardigu hol tamnon wonde no jayde wiri tan ko kay ne wayno o irti foof ina suɓo noon wonde kay kanko gardiɗo gendarmerie o wenciti walla mbiyen o lomtini ko heewi ina tolne hen ko tolni e capanɗe jeeɗiɗo woni 77 neɗɗo mo ganduɗa kay hande o ene wayno o naati ɗo ɓe hen lomtodiri ko heddiki on noon holliti wonde kadi ko tolni e temedde nayyi capanɗe jeetati e ɗiɗi tawi noon ko e nder troupe mo ganduɗa o kay ko gendarmerie kañumenne kadi lomtodiri jonɗe kono ɗum ko noon hollitama wonde tan e yidde makko kanko Jean Baptiste Tine ne wayno ko hokkude gendarmerie ko yetti ko e gueɗal muɗum hani e gollal muɗum ko wona ɗum ko noon e wiide makko kanko mo ganduɗa ko Jean Baptiste Tine foof tan ha joni ko wadde hono gendarmerie ha wawa hebtude hoore mum no hannirta ni kono kadi jayde ne sifo wonde kay e on ɗon waylo rewɓe hewɓe ene jiiti hen koye munen jayde coftal ɓalli walla mbiyen stade ko ɗon uddata roɓindo men jayndeji e oɗo subaka hande jayde waɗi ko photo Sadio Mané Keita Baldé Ismaïla Sarr e Habib Diallo jayde noon ene sifo tan ɓeɗo nayo kañumen goni tan ha joni mbiyen yimɓe mantiniɓe wonande e hono Cissé woni tan kiblinowo kippo guindiji leydi men Sénégal jayde ne sifo Sadio Mané kañum ɗo wata ha joni to witi koye attaque leydi men Keita Baldé oɗo saaha yidde mum ko heptude place mum woni jonde mum omo ganduɗa ko Ismaïla Sarr kañumne kadi jayde wi ko hepti ha joni vitesse makko komo ganduɗa ko Habib Diallo noon ko suka jogui tigui fandare kono ɗum ko Kalidou Koulibaly hayso tawi ene jeeya e mo ganduɗa kay woni secteur mo ganduɗa ene sohli ɗum hono Kalidou Koulibaly kono o saaha haala makko ɓuuri nayorade ko toon to Manchester United ɗum ɗon noon ko caggal nde o faɗano e lewru juin fandu arde ɗum ɗon noon ko Koulibaly jayde wi oɗo saaha tan ko nanodiral ina kay jogori heɓede hakkude makko e club London naɓe o hono Manchester United nane mi wi Koulibaly kono ko Cissé sohli tigui Koulibaly ɗum wonno ko uddiroɓe men jaydeji noon tigui Amadou gareten koye eɓɓore wonde woni tan banggal fait divers walla mbiyen gueɗe rendo noon Amadou hande ari ko ganduɗa ina hawni tene ƴewtinda ɗeɗo balde saaha foof ina nani coholon mbarama walla tan kirsama ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yete ina hawni ɗo ko wattidi ko ɗo tan e Ziguinchor to ganduɗa yete ina wiye Kantene toon ɗum noon woni tan koye diwan mo Niagues toon to Ziguinchor ngel ɗo cukalel noon kañum mataw tan nde koreji mum jooɗi jiili ɗum jiyani ngari tawi ɗum tan ko Amadou warama ɗum noon woni de balɗe ko gandani kewi woni koye jayde vox jayde las guel ɗon cukalel ganduɗa ete warama toon to Kantene jayde vox populi noon ayi hande waɗi hen koko ganduɗa yete yaaji waɗi hen yete enquête walla ko way noon hollidde tan ko ɓuuri sukaɓe jeegomo mbaramayi ko timmi hitande Amadou ɗum ɗon ɓurti ko hay ɗum ko no jayde wiiri ko famɗi ko foof firti ko limorde ganduɗa nde ko famɗi foof kam fodde jeegom kañumen goni ko mbasi mbara e ko yewte hitande kono eɗen gandi Aissata ene wayno ɗum ɗon foti ɗon ɓurde heddi noon ko ene famni saabu kamɓe mbi ko ene famɗi foof sukaɓe jeegom kañumen goni ko mbara e nder hitande ɗum ɗon noon andi sifo kono ko wattidi ko Maymouna Bari cukalel ngel ganduɗa ngel ko hanki tawa ina hirsa kono kadi ene wedda e leɗɗe mayɗel ɗi ganduɗa wargoji coofɗi woni ko yimɓe goni e yiide kadi ko lorto hen ko cukalon mbasnu mon sa daari ngel ɗo ngel duuɓi nayyi gokkon kon duuɓi tati kon duuɓi joyyi jeegom so heewi ɗum ɗon ne kadi ene wayno ko sukaɓe ganduɗa mbiyani mbaɗani hen sahaji ko probléme uji jinnaɓe hen sahaji ko probléme uji joptigo nguuto en gueɗe mbaɗe noon walla cible ɗi ganduɗa ɗi ko cible no mbiyatni par hasard manam jomum yeehi tan ha fotti hen tawi wari taw cukalel wiyani waɗani ala ko waɗi ala ko wi wujjani fenani saabaki ko jomum wondi ko rutto ne wayno heɓa ko wiyete ko ɗeɗo caɗele ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa nde ina hamni ina yurmini ina metti ɗum woni ko mbiɗen ñande en
alay sago kulɗe ganduɗa ɗe ina wayno ɓeyde no kulal wotira ñanden toon to assemblée nationale sina taw ko maw leydi ndi sina ɗum to banggue hono viol kame pédophilie woni yande sukaɓe yande rewɓe kame sukaɓe tawi kala baɗɗo ɗum ko famɗi fandi fof jomum ne lelo kadde gurna mum ɗum ɗon ne foti waɗede e wargoji ɗi kame wargoji sukaɓe ɓe tawi kala baɗɗo ɗum ngal ɗon kulal ne fawo e dow mum so fawimi e dow muɗum janggo e jaam tawi hay goto goɗɗo joguinoɗo ngon miijo so siftini ngal kulal ne woodi jomum aña walla huula wadde ɗum ɗon aysata ko ɗum foti wonde noon tigi Amadou te hewɓe hannde gondata e sagoli mumen saabu sa ƴeewi hannde so yeehi ha nder leydi ndi ko wayno sangara ina yeeye nogas 100 francs woni ko ganduɗa ina hawni hande mandiloɓe ni kewi joni a yahat jalta e mbedde ko ni tawita kanetaji ne fawa aɓe jooɗi aɓe pawi kanetaji mabɓe ala place pawetanoɗo ataya jooɗo ina jewta hande ko kanetaji mabɓe sangara ɓe jojjinta aɓe jar te mo yaadani sago muɗum Amadou so yi cukalel andata ni walla cukalel wirto ƴeewa ɗum ni sikka cukalel ngel mata won ko wi ɗum saabu natti yaadude e hakkille muɗum hande wargoli kewɗi hande ina ara so ƴeewama koɓe ganda jaadani e sagoli mumen soit mbaɗi 15 ha mandili walla jari ha mandili walla cimmima ha natti andude ɗo woni ɗum ɗon noon hande koko ganduɗa yete ko facteur mo ganduɗa ni foti ƴewtede no fewi no fewi no fewi e ɗiɗo wargoli ganda ko cukalon cukalel ko cukalol mbasno mon surtout kon ganda haydara exactement ganda haydara Amadou haydara anda cukalel duuɓi nayyi hande duuɓi nayyi holko andi anda ɗo walata anda ɗo ñallata anda jiɗɗu ɗum anda gañƴo ɗum saka noon jippoɗa hay duuɓi tati hay duuɓi ɗiɗi ƴeew ko kewno to diwan mo Touba Mbour hecci hanke ko noon koye tabaxɓe tawi ɓinguel mabɓe ina ubba hande muusi no fewi am muusi surtout ɗum ɗo Aissata ɓuuri hulɓinade hande kala jibin ɗo kala joom ɓesgu hande hakkille mum deeƴani te eɗen gandi yummiraɓe pinandaw babiraɓe pinandaw sukaɓe keddo e galleji walla sukaɓe ndaw gacca jinnaɓe tawi jeehi ko janggoyde école hande o kala mo ɓiyum yalti hakkille muɗum deeƴata kala mo ɓiyum woɗi ɗum hasinno ko quelque 100 métres walla 200 métres ina wayno hakkille ma ko dariɗo firti ko ɗiɗo wargoji ɗi ganduɗa hande gaddani yimɓe foof caɗele noon tigui ma Allah suura en tan suurana en ɓesgu ngu wiide on tan koɗo Robindu Diaydeli moɗon haadata bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓi en koɓe ayaw Pindi TV ko tottude won tan aadi janggo so Allahu lamdo jaaɓi Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heedanno en banggal caméra o ha gongol